Allô? Allô, madame Diarra. Diarra, nana ton? Nana ton? Nyam ton namasire? Diarra. No bimbi on kono fewndi ton? Ah, ko fi ɗum miɗon ɗiɗi on miyeta. Miyande mo. Eyi, o yiidi? Mi yiiɗani mi yeytabiɗo makko, mais mi tawaɗumo ton. Anno? Tawaɗumo ton. A tawanimo ton? Eyi. Ala problème, joni ha bo min mi nodda mo joni nani? Awa, madame. D'accord, merci. Allô, oui, madame. Ene ambari ko non da wadde ɗum e déplace ke ya ton tawarima? Ko gonga Allah mari rendez-vous warɗa yaltine noon mi habbini. Ah, joni o e déplace ke ya ton tawalma kadi kon ɗawante ko moƴƴa? Mi faami hay miɗo mari rendez-vous ka irla mi habdi noon nini landabiro gan so rewtinini mi wawa yendan. So yehi ton joni nini o tawete? Nini so ari tawaɗan ga wayndoto kadi kalsi wayndoto wara ko likkit quoi. A wahima arde ɗon joni anani? Y'a pas de problème. So ari non o tawalma ton lanna andude ko an bonni programme ji men ɗi ina amin dey? Oui, mi koye wanki fammi ko tawaɗan ga mi ƴetta mo kalsi espèce. Awa sallah jam. Ah, y'a pas de problème. Merci beaucoup. Allô. Alhamdulillah. Mon cœur. Ni taw. Allez, bon sang. An honto wonoɗa ɗum fof ko non wonda e wadde to? Quand même. Rilangi embouteillage. Embouteillage nangoma. Ouais. Joni embouteillage on ɓuranma min ka? Embouteillage o min ma no cooki no waɗi ni. Ɗawawi daragol nokku gotum pendant 30 à 40 minutes. Awa embouteillage dawi kam on dey. Bon, allez. Bon, allez, ça va, c'est bon. Pardon, ok? Mon fi Allah bejima. Andi ko antumi mari, s'il te plaît, chérie. Ndi anno wawɗani ni waytaki. Bolam nacono. Allô? Oui, madame. E hanna noddutude man yi joni sa mi noddi yo ya wiya yo mimo ton. Ah, mi faami mi yahi jon tawede. Sa yeni o hina sekko en jonna tamade walla ino gol tire ka banga nani? Awa. Ko ayo jonna made ka jungo likido jonna tama. Jungo e jungo na ino golduma de. Yahi jon. D'accord, merci. Jon go non a hedi appel ma. Jonna ngalote taw si nyame ka ko nyamsi do ko ni ngam da wadde. Non, non. Joni mi sikki e mi yaw mi loto. Loto. Yeah. Ayo la da non ne balto. Ok. Ok. Ani bu non tonde. Kallay. Dani bu non tonde. Ok, tout de suite. Allô? Allô, oui, madame Diallo, on va. Jam to nala ton. On va sulle. Ay no liggere. Ah, ça va, la famille. Yetu dal fo ne jam. Ok, ko andi ngolo no mewdu no andi jemma ani ni danka ka de airport do ba 45.
Ah, ida to nini? Ara ko fi ko gongo. Ala problem. Joni aki kile ka. Ara problem. Ko na ara lange jion ko ata tiso. D'accord, après qu'on est au minute de temps. D'accord. Merci. Na tusoka aki. Madame, Ça va? ça va? Bien, madame. Ndara. Danga jam. Moi, c'est vrai. D'accord. Regardez, Golle. le jokka. Ono golle jukko. Madame, on golle le. Golle ne. Kan do kriya no wori fidari yo mi. Don gollo de. Golle ro ame o. Nyanda joni sai on gollo de. $10,000. Ango da envelope, anga da $10,000. Ay de golle. Sa golle ay de golle. Andara digis mamma on. Anda ko honno waata. Has worbe be hakkilje mabbe de ara ima. Sama kala golle ande golle de. Itu gol ngala koy ngal nada. Itu ngala koy ngal wada kayasi. Dum gollande golle de. Anno andi. Si tay a gollay golla. Si tay kadi a gollata anda no wada. A fami ko me ala mago. Ok. Ana nika. Kono ndari hore ma. Immola ɗo joni yaha o hotel wonɗo ga tako aéroport chambre 45 wodi goɗɗo habbiɗo madam so noddilan noon bimbi o innilan a gollani golle maɗe no duwira gollirede noon ara anda ko a waɗi de na min haray waɗa ma ko yiɗama a faami ɗum Ok, madame. yo tawani ɗum tan joɗɗara annoga gon min tama golle maɗe noon ɗaɗe gollitonen koya continue noon ala jokkan sufa ko oɗo woni wadde kam a faami ɗum Madame, lam golude. Ande ko mi fala. mi anda Ko patron jiɗi mi fala ya addana. Adda ɓe mbuuɗi ɓe. Kono mi fala ya addana. Mi dépasse ɓe ɗo. Koye sogoy. Ngari hoore am. Si mi dépassade ɓen. kono noon ɗanna andude min mi namin to ƴettama ni to naɓiɗama ton ko golle maɗe gollata han golle maɗe wama naɓude ton ko an naɓata ton hoore ma bisi man fiyon ɗum si mi yiɗima no warrata noon mi wawa andude ko honto mi watama place de an continue tun ko wondade kon sa continue Madame, min addane lamɓe tum. Place o Kadisa woni ɗon. Ko ɗo mi fala yo naɓa. kono noon ɗanna andude min mi namin to ƴettama ni to naɓiɗama ton ko golle maɗe gollata han golle maɗe wama naɓude ton si a golle tum mi yi golle maɗe gasatama naɓinde ton ni lanna andude ko ay hay ton min téléphone ngal gon danaki ko milliardaire ɓe tunnode kala hiɗa andi na ha mi yiyata Kono non mi fala. Yo anan patron jiɗin adda ɓe mbuuɗi ɓe. joni continue on tun gonɗa Lam gollude. On tiɗoni lam gollude. Min ko ɓen patron ɓe mi fala yo addu mbuɗɗi. mbuɗi Ɓe addi mbuɗɗi ñande on yeesi mi ala gollude. amen ndeda ɗiwde le soko fi mbuɗi joni ala probléme e wiɗi ɗum Amin ye. hawte Har non o yeggita hande ko minni on kon. ala probléme Ok. Bye. merci
Ano banana eh? Ari! Ça va? Ça va. Maa sude? Tel. Banana ko jalon da e irde. 150. Ko joli e ata fu. Koko 4 kilos. Wa ɗon mi sooda e fo wala. An mbaɗa laba? Merci tante, on kadi men. Eyo. Ene aka quartier ɗo wonda? Tin. Ok. Koñe mawɓe ma ɓe wondi? Mena woni. Ene saabi no golle goo ko golla harna ɗum ɗo a gollata? Tante mi gollay ɓay ndaɓɓiya mi rosi. O wayɗa ni labeede ɗa foti ɗa laba. On kadi men tante. Ne. Eyo, merci. Merci. Accu ɗon jewɗi mi hokkima. On jarama tante. Joni a jogii téléphone joni ala numéro ma on fimi wama noddugo. Ɗon no inneteɗa? Korama. Awa joni après mi noddoyta nan. Awa. Merci beaucoup. Awa tante. Tante aro yekkitani. Non mi yejjititan siti problème. Mi noddete janngo La holori on de. ella ala mi noddete. Ñaan kadi sani mi ko yo to ngaji tan ɗuɗɗo ton ka. Ko gonga ma mi neeɓi. Mais sa yi mi neeɓi ɗandi no woodi ko waɗi. Hande law welti mi iwanma ka bureau bari. Yaltugol am mi fotti ɗon e jiw. Jiw. Tellement que mi heɓanima kadi jiw laba. Jiw heɓuɗa toon kadi. Ɓeydi. Andi min ko a waɗan jallude. Ok, mi yaran maaro. Mi fotti e junkum no laba mo ɗuma. Mo yeede banan ko ɗon min ari min fotti. Mi noddi mo mi explique mo. O jaɓi. O jonnila numéro makko on nila minni mo joni min programme minni janngo après mi ara e makko yewte. Hono yiɗɗa comportement makko? Tellement que no laba ala défaut no laba ha yurmi ko ha ɗon rek. Na andi sen mbi ɗum ɗon haray kadi en ɓeydike. Aya ko ɗum simi ɗo hakkititema yayaltu. Aray en ɓeydike. En ɓeydi to tuwani e yara yeeso tuwani. Ɗum ɗon kam. Nebi seeɗa neɓatara ko mi wattata joni yiwtirde ɓawa ma anda ko waɗata ko mi waɗa ɗum. Ko ɗum wirade. Ok, mi yawno kadi bari joni lam boɗɗum. Jonni no kono aɗa bari o falla yawade. An anda min gayyade hay neñande ko yewɗen ka téléphone. Ko nodduɗanan ka téléphone har hay min tikiri mi lanninergude puisque mi yeeyi to mi taali moto. Mini mi anda so faala en woni perdingol ɗiɗo mbuuɗe spon ɗum har hay min mi nervide. Fala en fonta goto. A weltike. Nandi mi sa hikkiɗa yeeso seeɗa ɗo wawi weltinema ko an tu wayla weltinde aroɓe ɗo ɓen fo. Bon. Ok, mi ɗani min kadi sa weltike ko ɗum ɗon moƴƴaninam.
Allo, oui, ça va? Ah, ça va pas de madame. Kono wadi? Ah, yo madame no langa o krani lam problem quoi. Donc andi min ko mi responsabilité. Andun ko dum wadi tan. O hey problem ha maida. O krani lam problem. Awan ko min tama joni ala problem ya fona ni. Ah, ya so ngol no na ko sa. Yo ko ndar na goddo simple jo mala problem madde no langa kiki. Si Allah jabi ɗum ɗo min ndaare mo mi naɓantama ɗon si Allah jabi so yehi ɓernde ma waloto onon ko min tama ɗon o yaafude on ɗon o mi aɗa anndi komi waɗata mo yaafo moƴƴanani Ala problem jon no wara nanga bide. ala probléme si Allah jabi heɓoto inchallah ɗum ɗon tun acce juuɗe am on ɗon o miɗa anndi komi waɗata mo gonɗon sengon ko min tama a yaafo rek nani D'accord, ala problem. Maintenant ça bondi. awa merci jarama Amadou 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 Oui, madame, mi nawtike. andi kono waɗantana Mi annda tawde. ko yayi mo joni yanana Aïcha Aïssa awon boye maɓɓe. o yaddani joto suudu mum Aha, fandu gungu. yanga suudu makko téléphone makko vérifiyandir toon kala mbuuɗi ko yiiɗa e juuɗe makko fof ƴetta et puis dégagement ka yaasi addananan caabi cuundu hunde hootere noon kadi waɗata gera ferma mundu kon taw o wolan goɗɗo de si a tawi hunnanta on tuma haala e Allah min mi annda komi watta Ɗum ɗo waɗi. taniɓo noon de yo ñaara Gongoni. Amadou. Téléphone on. Andi ko amaɗo sans dari ɗo madan ko inni komi ware a faami kono mi alama e warde kono si mi nani goɗɗo ino wola ko feƴƴi hakkunde men nder ɗo ko ma mi yitima ɗo mi hirsete hakki ƴakka jaar a faamude awa fulkan Ça va? Kola me wala no ma film. Ah. Yeah. Jolina nalama asebe jugo kon dala ba few Merci tante. kani jugo no foti ko wi fotuɗa Merci. amari modi Oh, en jogaki. amara kon namar noon ɓiɗɗo ka Oh. amara amar noon jaatigi gorko ka ye ɗum noon amari No ngare mo mari ay o jali. amari ka Mo mari. andi min woodi worɓe ɓe annduɗa wora mum moko baaɓe Hello? On jarama ɓe
Alhamdulillah. Abi ko futa ni? Hari mi andali. Awa gasi John problem I'm not there on John. Awa gasi John problem ala ko numero Monica. Okay. Problem ala ko no not there on John. Awa d'accord. Wonɓe kam kono hara ɓi nguuri maɓɓe ɗin wallintaaɓe ɓernde. Binta. Naam. Ari. Abbala langarde. Ayi hara ɓe woni ka maɓɓe kono ɓe nguuri maɓɓe ɗin ɓuttintaaɓe ɓernde. Jooni noon ɓe nodda e lam fiyo mi walluɓe ko heɓa ko wallinte ɓe ɓernde sufaano ma an ɗoni. Ayi ka satti ɓe satti ɗum no satti no labiɗaɗa ni ndaara min sa jaɓi on golliti ayo téléphone are ko an jeeyi eyi yimɗo kadi samne wi kadi are ko an jeeyi faami joram no notanaa bismillah mi a bonu waɗi ko ɗum kere a falaka jaɓude no satti de he pourtant ɗum satta andi ɗo ko hatu wowta sa huti yaray satta ti ndaari ɗo joni ono mari mbuuɗi ndaaro joni maɗa o sammi fii ɗum ko soda ko ɓornoɗa Ok, ça va bona. Ko mi jooɗi ɗo joni miɗo windude ko ɗum ɓe noddilam joni ɓeni o nawnare ko tande o memminike kadi o yani donc min nawide ala ko wi'atalan sina eno gollan goɗɗo maayi andiyam a waɗa lan hara leeri kam mi mayata ɗo yo naani na ɗum ɗon s'il te plaît aide-moi à avoir de l'argent walla men mo ɓuuɗe mi naɓa si Allah ko ɗum ɗum mi faala s'il te plaît ala probléme jonniti mbuuɗi ko ɗani non kono mi faala ko jonnantaɓe ɗo mbuuɗi ñande wo ñande sakko faɗa envoyne ɓe ɗo mbuuɗi mi faala joni ya immo déplace ɗa yaha tawaɓe wonon ton ha ɓe ndikka moyen si wona takko maɓɓe après noon ala sagani ka oui mais Binta toi-même tu vois nini mi wata yaade toon mi fiyon ɗum occupation ji ɗin ayni occupation ji ko ɗin accata ɓaawa immoɗa ya wona takko maɓɓe noon ha ɓe ndikkara ka bon ça va mi yahoye après ok pour le moment s'il te plaît aide-moi à avoir l'argent jonana ɓe fi Allah ɗinogo jelu faɗɗana ko ɓe tout ce que tu peux avoir c'est que 100 000 c'est que 200 000 je ne sais pas n'importe quoi ko wawata heɓude yo soda pantalon paɗe morɗa mèche itta façon nde ɗo wudere oɗo téléphone te ko wo ɓuri sattude coggu accu jaɓa fi Allah an sa jaɓi ɗo ono mari mboɗi sa gollide makko a change o façon comportement mano way ɗo ni mo wayɗani labede rawnude sa jaɓi on gollidi mo mari mbuuɗi a faami o change o affaire no wonirɗa ɗo ni a jaɓi merci beaucoup so ari ko haalnima rek inno a jaɓi mari mbuuɗi de joni a ƴettay ɗum ɗo après ya sooda ko wima ko merci yoni minon sa jaɓino a immotono naɓɓora mbuɗɗi yaha yawrata ok ça va c'est bon mo j'irai après mi yahoye a faami ka mi yahoye mi
Ok, ça va. Ça va, c'est bon, ça fait mal à l'œil. Je t'aime. Je t'aime fort. Jono la yado na bilan ka sa. Ok, y a pas de problème. On va dire you. Mais jodi lo. Jono on ko min ma ko jabi. Mi jabi. Aja. Jono ay to telephone no. Pis na lerga. Na boray ma. Ara sem fala ye yido. Non dit. Ara tawana no. Yo ngudi. Ana bayni. Soda fala o. Donna kala fala. Soda min ko anji lan. Telephone no na. Jaram. Don joni madam. Madam no do kam fala yaade mi fala. Yaade makko do. O yaay kisam. Yo. Awtan tion jaram. Na. Merci. Merci beaucoup. Jaram. Merci. Jaram. Na welti ke moƴƴan. Jaram.